hande wonno sababu garal amen gayi ene wayno koko fati e mawninde jamma jibinade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to sare sutura e yantude noon e alhaali duɗal ngal e gurdam wuro ngo ko ɗum wonno sababu ewa garɗen pour yidude gouverneur yewtidde makko haalande mo doléance uji mon e ko jiɗɗen waɗe to wuro to gila to banggue duɗal ngal ha to banggue lawol e banggue ndiyam e banggue kala ko moƴƴinta juɓɓudi golle ndi tan ko ɗum wonno sababu argol men hannde eyyi ko tonga ko toon na heewi heddo noon ene waɗi hen ko ganduɗa ko gueɗe keñoraɗe bawɗe wonde e dow ko yaawi kono ene waɗi hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa wona gueɗe bawɗe wonde e dow ko yaawi eyyi doléance uji men ko woni ko kalanɗen ɗum ko jiɗɗen ko to saare to ene jeeya hen piste ummorade goudron ɗo woni route national numéro 4 fade Sare Sutura hakkude ɗon ene wona hedde 2 kilométres eyyi ene jeeya eko jiɗɗen toon woni électricité courant o no yettori toon beele ene ɓuura webnu gonal men ene jeeya hen dañde forage pour webnude ndiyam ha gandanɗa hoorema duɗal ngal e wuuro ngo tawa ene mbawa remde ndungu e ceeɗu ndu wiyete ko maraissage ɓuura webnude gurdam ɗam eyyi ene jeeya hen noon ko école primaire sukaɓe to janggoyta to ene woɗɗi ɗum ɗon noon koko sukkete heddo noon ko woni ko urgent ko ganduɗa ko heblanagol mawludu o woni mawnide jamma jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko Sare Sutura Egge mo ganduɗa fuɗɗanoma gila 1996 wadde ko oɗo woni 30e édition men e nder ɗum ɗon ɓe mbi maɓe daaro hen fodde mabɓe eyyi kala ko ganduɗa ko foti waɗede toon hakkude he maɓe daaro hen fodde mabɓe